بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. سكرابي جو بينال تي في ونفو ونجوتام وانترمينام جمج من لمدام ينجتي الله سبحانه وتعالى كل لين كورك هيك ساجي كورك رواني ينياغي الله الله لما ووري كاسا جيوي ayani hewɓe caami e lawol en ñaagui Allah jurmoɓe yaafoɓe wondu yiiɓe keɓade horde gammari ñawuji gammari nayewako gammari kabaruji goɗɗi Allah waɗanɓe jaam alhamdulillah en keeɓi ɗen celli en ndeni en koori e ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala Allah jaɓan en korkaji meɗen ɗi eɗen jetta Allah dow sanne e dow Pinal TV moƴƴere nde Allah waɗani en udditani en barnamiji khas programme kertiɗo walla mbiyan juɓɓudi kertidi wonande lewru korka alhamdulillah ɗo en jetti hooreɓe télé oɓe e oɗo golle nden no hande ɗiɗi korka eɗen gondi hande e mob meɗen inde ande e leydi ndi honno fulɓe mbiyatano hoore ngeloba wona koɗo e nangue nden no mob men o wona koɗo e dow Pinal TV hono hen o wiyete ɗum woni Modibo Hammadi Ali Boli kanko woni koɗo men hande e yewtere lewru korka ko jiɗɗen lamdademo ɗum woni nuyde korka e sunnaji korka e bonnoji korka Ustad Boli فيتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. إذن بيا بندرا بجيوا بTV Pinal. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. الله جابا كنجول إن إكوكور إن كلا. الله جابان إن. ودا ديجره. إن در ليدي ميدن. اللينيول ميدن. ودا مؤجره فهيوا. من بيرو داني فد ميدن ند ويندن ميدن. إن جتا hooreɓe TV Pinal heɓɓe oɗo hakkille so ɓe keɓanoma ɗum wonanno ko ñingni seeɗa e jonno ɓe jette no feewi e dow golle maɓɓen oɗo inchallah e lamdol maɗa ngol hono banggal hono ko wiyete ruknu korka e sunnaji muɗum e bonnoji muɗum ana jeeya e ko ɓuuri hanande alsilame hertade wakkati mo gonɗen e joni muɗum ɗum nder lewru korka o anda kiiti korka makko o anda ko foti moƴƴinde korka makko e ko foti bonnude korka makko e hoɗum hen foti hebbinde baraji makko nder korka saabi korka hana wonde yimɓe koori tan mi hoori yimɓe taaƴi mi taaƴi so ɗum woni ɗum nden no ɗum wonta ko ɗum tewra ko e warde e lamdol maɗa ngol so wiyama hono rukkunu ɗum ne ñuygal ñuygal adal e korka yo anniyade ɗum ne pellita e ɓernde maɗa wonde a koorowo saabi hoɗin saabi Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɗum nden no korka kaduni yo dewal Allah aɗa ɓattoro ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on anniya woni mo nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi innama al a'malu binniyati nden no golleji dow anniyaji mahi nden no ɗum yo adal e ñoygal korka e ɗiɗaɓel muɗum
mo muhammadun al imsaku nantade iwde ko yarete e ko ñaamete e ko yaaɓete rentade ɗeɗo geɗe nde ɗum ɗo tun an jeeya e ñoyle korka tataɓel muɗum yo wakkatu ɗellitagol fajiri fa yaade mutal nangue giddu ɗum neɗɗo anniyato ñaamata yarata yaaɓata anniya o yo dewal Allah nden no wakkatu o woni immade nde fajiri seekoto fa yaade mutal nangue nden no so a fellisi nangue yani tan ɗon korka haɗata sabi Allah subhanahu wa ta'ala o wi summa atimmu siyama ila lleyli nden no so nangue yani tan jamma wari nden no oɗo mudda woni wakkatu koreteɗo nden ɗum ɗo wiyete rukkunu ñuyle korka ɗeɗo gueɗe tati anniyade o e nantade o e wakkati o ɗum woni ñuyle korka kaso en naati e sunnaji korka iɗi keewi ɗi garten limtude ɗeoɗi ana jeeya e sunnaji korka inchallah yo Allah faaɓe en amin amin gaɗen ɗi o jaɓana en ɗum wonana en mbarjari ñande dargal amin ya rabbi amin sunnaji korka ana jeeya e muɗum heñade taƴa ɗum ne heñade so furro sabi nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi la yazalu nnasu bi hayrin ma ajjalu lfitra so a ñalli hoorde so a felliti wonde nangue taƴi tan nangue yani tan taƴu korka maɗa so a yaran so a ñaman walla so a felliti nangue yani tan ɗum woni korka fa tawi fa nimde naata walla fa hono futuro juule wona noon nden no sunna korka heñade so taƴa korka muɗum allahu akbar nde panɗa nangue saami fou nde taññorɗa nangue saami fou korka taƴu korka maɗa ɗum ɗo ana jeeya sunnaji korka allahu akbar fami sunna woni so a waɗi ɗum a heɓan baraji muɗum ka sa yoppi ɗum a heɓata zunubu nden no wadde ɗum ɓuuri wayde wadde ɗum allahu akbar fami ana jeeya e sunnaji korka hono noon sa feyi taƴude wakkati nde purrotoɗa nde hono taƴira ko hecciɗi na tamoro sa heɓayna ndiyam tawe ko taƴirta ɗum ɗo wona witiri witiri woni go'o tati joyi jeɗɗi joni ka hunde nde wawa jaate mo feccata ko pecce ɗiɗi potuɗe ɗum woni witir so ɗum tamorore tawi ɗum wootere walla tawi ɗe tati walla tawi ɗe joyi hono noon ɗum ne witiri o nden so wiyama ko hecciɗi ɓiɓɓe leɗɗe so ɗum keɓɗa wona wajibi ka ɗum sunnano ana jeeya sunnaji korka ana jeeya e sunnaji korka kasin wakkatu nde taƴatande ndu'oɗa ndu'oɗa nden no du'a u yo hunde mawde onon modibaɓe mbiye jangguini min mbiɗo addu'a o mokhol ibada du'a o ana wayi hono yo mbuso dewal Allah du'a o wakkatu nde neɗɗo taƴata de sabi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo waɗanno du'a u ana jeeya e du'a uji ɗi o jangganno so o feyi taƴude walla wakkatu nde o taƴata ana jeeya ɗin dhahaba zama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru inchallahu inchallah yo Allah newna en ɗum amin amin nden nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ana jeeyano e du'a uji makko ɗon ka witti nden no ɗaɗi leepi mbar jaari ɗum ne jobdi tabiti so Allah jaɓi
sa ƴeewi oɗo du'a u wona kara han so a wawa on kaaɗa oɗo so wiyama du'a u ka kala kono woƴƴuma kala e moƴƴere nde tewrata Allah kala ndenago mo tewrata Allah nden no ɗum ɗo fuu yo du'a u duwanaɗa hoore ma duwanaɗa saraɓe ma duwaɗa jiidaɓe ma duwanaɗa alsilamako kala nden no ɗum ɗo fuu yo hunde fonde waɗede wakkatu nde neɗɗo warta taƴude nde kadi wona hunde yafude mo Muhammadun wona saabi wakkatu nde neɗɗo taƴata doomi fa nangue yanande a tawan miijo muɗum ndiyam ɓuɗɗam woni e muɗum walla cuuram en onon mbiyata cuuram hono woɓɓe mbiya karñam tufam en a tawan ɗum hakkille ma woni walla tamoro ma gonɗo ɗon walla ko ñaameteɗo a tawan jomum hakkille muɗum ɗum ɓuuri hewde nden no ɗum wakkatu mo du'a u jaabete e muɗum neɗɗo tinno wakkati nde garta taƴude nde kebbina du'a u inchallah ana jeeya e sunnaji korkane hono wayrade ɗum woni ñamde sukkiri sabi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi inna fasla bayna siyamina wa siyami ahli lkitabi aklatu sahar allahu akbar o wi ko sendi hakkude korka me enen alsilami en kañum e korka dunke en defte ɗum alyahudiya en yo ñamde mbayrare yo ñamde sukkiri allahu akbar so wona ɗum ɗum wona kara han e korka miide sana mbayroɗa sana cukkiroɗa ɗum wona kara han ka wadde ɗum fay so ɗum womre ndiyam wootere yo sunna noon ka won woduɓe a tawan so ñaami hono wakkati on ana torra ɗum en baasi wala hen so jomum andi ɗum na torra ɗum en so hirtiki so andi aɗa wawi jokkirde no korka muɗum fa nango yanoya baasi wala hen ka sunna nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam sunna ko jeyda e sunnaji korka hono mbayroɗa fay so ɗum womre ndiyam wootere gaɗɗa jarɗa nden no annioɗa wonde a wayriki ana jeeya e sunnaji korka ɗum hono nettinde woni ta akhiri hono mbayrari fa yaade feccere jamma sakkiterde ila juzu il akhiri min alleyl fata jawa wayrade fata accu fa hejjarata immoɗa minute no aɗa foti ɗalde fa wakkati ceekal fajiri ɓatto 3h noon nden no mbayroɗa sabi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi la tazalu ummati bi hayrin ma ajjalu lfitra wa akharu sahur allahu akbar o wi tomotore makko nde sertata ana e jaam ana e deeƴere fade eɓe keddi eɓe jawnoɓe taƴa korka maɓɓen eɓe nettina mbayraji par ce que wiyama nettingol mbayraji noon wona fa nangue fuɗa wona no taƴa koƴol ni wona noon tawe fajiri ceekal muɗum ɓattiki nde neɗɗo foti fuɗɗude korka nde on wakkati mbayroɗa nden no ɗeɗo gueɗe ana jeeya e sunnaji korka nam haga huwa bisimilla e toɓɓere jokkande e muɗum ko bonnata korka nden no korka yo hunde dewal mangal sanne a hana ɗalde ɗum bonira noon tan sabi fayi hunde ko teftuɗa so keɗɗa e tampere a hana ɗalde boora noon tan sako hunde ɓurde futtidde e dewe Allah gaɗa noon bona ɗum yo Allah danne e sarri muɗum nden sa woni korowo fuu tinnoɗa ɗeɗo gueɗe gattana ɗum hakkille tefa andude ɗe hande ɗum andude ɗum ana yaafi fay somo jokki heɗade bindanɗe ley tv pinal ley korka so Allah jaaɓi andan kiitiji kewɗi e korka so Allah jaaɓi inchallah nden no ɗen bindanɗe hono ndeɗo windanɗe ko nande bindanɗe ɓettiɗe e garoje foof ana jeeya eko bonnata korka so tawede hunde hono ko jeyda e ndiyam walla ko nandi e muɗum so yettima nder reedu neɗɗo so ɗum hinere ɗum iwri so ɗum yetti toon so ɗum yitere ɗum iwri ɗum yetti toon so ɗum
noppi ɗum iwri so ɗum yettiɗo so ni ɗum iwri ɗin ɗatti ka ɗum yettoyima to wiyete hono kuuse neɗɗo walla nder reedu neɗɗo ka ɗum o joomum korka muɗum boni. Allahu akbar. kala hunde ko jeyda e ndiyam e ko jeyda e muɗum ɗum ana jeeya e ko bonnata korka ana jeeya e ko bonnata korka kala hunde ɓettorinde konondol ɓinguel adama so yehi yettoye nder reedu muɗum nden fay so ɗum wala ndiyam fay so ɗum jeydaka e ndiyam ɗum dun ana bonna korka ɗum woni ko wiyete kullu shay'in marra min alhalqi walaw lam yakun mughziyan kalhasa walqita'i almadaniya nden no kala ko ɓettori konondol so yettoyi ley rewde neɗɗo fay so ɗum wala ko ñamete ɗum wala ko yarete nden no ɗum ana jeeya ko bonnata korka. Allahu akbar. ko nande hayre en walla ñayre en e ko nande ɗeɗon gueɗe so ɗum konondol ɗum iwri ɗum yettoyi to fu ɗum ka korka muɗum joomum korka mum boni. Allahu akbar. ana jeeya e gueɗe bonnoje korka hono mo murima walla mo ƴewle cabimbini jaltol maniyu muɗum walla miijo walla ɓuccade hono ɗeɗon gueɗe nden no uɗum sabimbina bonnol korka ka so tawama jomum hoyɗitti ñalawma korka ɗum ka fay hunde wala e muɗum ana jeeya e gueɗe bonnoje korka murade ɗone tugade so tunna hoore muɗum nden no tuure e ley korka ana jogui pecce seeɗa mo murima tunni hoore muɗum o ka korka muɗum boni jomum muri ni so tunni hoore muɗum o ka korka muɗum boni kamo muraki ni so tawama hono tuure wari e makko o tuuti o tuuti hono ko yetti fa seɓere ɗengal makko ko wawno tuttude so o motti ɗum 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 korka makko boni. Allahu akbar. ndenno tuure ana bonnira korka dow ɗeɗo gueɗe ɗiɗi mo murima tunni hoore muɗum ɗum ka o ka korka mum boni ɗum ka moɗi moɗali wala e muɗum ka boni kaka boni kamo tuure wari e muɗum so tuuti ko yetti fa seɓere ɗengal ko mbawnoɗa tuttude so mottuɗa ɗum ɗum jomum korka mum boni wala hono ko ɓatti fa konondol walla puɗɗoɗe ɗemgal ko a wawano tuttude so wirfi wona ɗum ko mbawnoɗa tuttude nden no tuure honde hen woni nde bonnata korka bisimilla a muraki tunnuɗa hoore maɗa tuure ni wari e maɗa a tuuti ko yetti seɓere ɗemgal maɗa ko mbawnoɗa tuttude a tuttali ɗum a mottali ɗum a tutti ɗum nde tuure nden no korka maɗa fay hunde wala a faami nden no ɗeɗo gueɗe ana jeeya e gueɗe bonnoje korka ana jeeya eko bonnata korka mo yettima joom suudu muɗum ñalawma korka o ɗum korka muɗum boni nden no ɗeɗo gueɗe fuu ana jeeya eko bonnata korka e fay joni Mobbo Hammadou hono ka anduɓe ulama en kaali haala pikkiri en bisimilla nasnira hande sanne sanne walla sermo en wakkati hande ɗum jadi jama ɓuuri huyde saabi hande eɗe ñalande ɗe gueɗe ɓuuri hewde banggal cafaje sanne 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 taw neɗɗo korɗo ay a yeehi to docteur ɓe bindanma pikkiri wonna ɓe bindanma sermo anne a korɗo yalla hoɗu ɗum kiiti muɗum modibaɓe kaali e muɗum inchallah nde toɓɓere boli ene faydini sanne bisimilla joni ko wiyete fiqhul waqi inchallah walla fiqhu nawazil jamil kulle ko woodi joni ko yani e wakkati ayyo kiite muɗum non saabi ɓi adama no gurɗa fuu aɗa hante modibaɓe faamoɓe anduɓe wi'itotoɓe woodi sanne kala wakkati mo gurten e muɗum fuu anden kiite muɗum jamil sa yi a jongi ki yoga e kiite an toon gila duuɓi temedde aɗa wuura 2023 a nawi sanne sikke wala hen bisimilla Mobbo naam a yettama sanne e konngol maɗa ngol ɗo ana meccintina en alsilamaku
ana gasa wakkati fof ana gasa nokku fof denno hono wakkati oɗo alsilamako wawa waɗede muɗum walla oɗo nokku alsilamako wawa waɗede muɗum ɗum worrama famin nden ɗo ana holle en ɗum diina mo Allah subhanahu wa ta'ala tellini dow tagore muɗum ana wayi hono sa tuba ko moƴƴini machine wona catalogue o watta hen ay noon diina woori e tagore nden nde ɗo toɓɓere hono banggal pikkiri en kañe sermo en kiiti muɗum banggal koorka bisimilla hono so modibaɓe ko mbiɗi ko paami e ko jaltini e muɗum so tawama pikkal walla sermo ɗum yoltata ko yolde ñamdi walla ndiyam nden ɗum bonnata koorka sabi ana e pikke walla ana sermuji so ɗum wattama ɓinguel adama o matata ɗonka o matata yolbere nden so ɗum wonani ɗen pikke fof nden no koorka jomum ana wawi horde ana wawi pingade ana wawi wadde sermu so tawama sermu o ɗum safare tan ka safare nde nde daratako darde ndiyam nde daratako darde ñamdi nden no so tawama pikkal safare tan wala e ngal ɗo ɗum woni hukkumu muɗum fou nden no baasi wala hen tawi a korɗo pikkoɗa na korɗo gaɗa sermu maɗa machallah somi paami ɗo fof mbiɗa pikke ɗe kañum soromuji ɗi ana sarɗe hen so tawide pikke ngal walla soromo darata ko darde ñamdu lomtitata ko ñamdu safar tan waɗi safar ni foti ɗum andago machallah ɗo famam nden no huɗum bonnata so tawama pikkal walla sermu ana yolto yolde ñamdu walla yardu ka so ɗum woni pikkal muɗum tan ngal ka ana bonna koorka on sermu ɗum ana bonna koorka ɗo famam e gueɗe limtuɗen joni ɗe gueɗe bonnoje koorka ɗe so tawama neɗɗo murima ɗoni a tugima an ka a faytali ɗoni a yeggitali a harbaka fay hunde a muyɗe ma tan a waɗiniɗo hoore maɗa tawi a korɗo ɗum wiyete kaffara Allah danne en sarre jomum ñawali harbaka yeggitali usru fuu ndu sariya jaɓanta hewtaki jomum muri tan so waɗi ɗum tawi ɗum yo korɗo ɗum yo kaffara kite mum kaffara joka sabi wari e hadisa Aba Hurayra Allah yarra e makko o wi gorko goto wari e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nulaɗo ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam aftartu yawman fi ramadana mutaammidan allahu akbar o wi ehi an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi min kam wonde murimi e ley korka so taccumi korka am mi muri jaati nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jaabima o wi i'tiq raqbatan aw sum shahrayni mutatabi'ayni aw at'im 60 miskinan allahu akbar nden mo murima tacci korka muɗum kaffara wajibima dow muɗum kan kaffara gueɗe tati gotel e muɗum tan mbawi ɗum sawrude mbawi ɗum ittude mbawi hono hokkude jomum jeldol ka yaafama sabi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jaabi jomum gorko biɗomo noon o oye ndimɗina dande so a wawa ɗum na a hoori balɗe malle hemere ɗoni balɗe 60 yawma ɗoni lebbi ɗiɗi jokkodirɗi ñalande yoppatake a hoori joni balɗe 17 a yoppi ñalawma goto ɗum wala usur 0 ɗum ka a continue a ɓantan mere kasi denno shahrayni mutatabi'ayni allahu akbar o wiyali shahrayni tan de o wi mutatabi'ayni jokkodirɗi jomum
rimɗina daande na a hoori balɗe malli hemra ɗum lebbi ɗiɗi jokkodirɗi aw at'im 60 miskinan na ñammini 60 miskin ɗon malli hemre talka ñamminaɓe hen nden no kaffara ɗeɗo tati gotel e muɗum wawi rimɗinde jomum iwde e oɗo azabu yo Allah danne en sarri hono kaffara o min nanta arabi o kaffara so wiyama fuu ɗum luttol ngol wala fuu ko wawi ɗum ruttinde jomum e Allah subhanahu wa taala iwde boofil makko ɗiɗo so wala chartiyeji biyaɗi ɗi ndenno ɗi tan gotel muɗum watta so o wawa dande makko wawa rimɗude iwde oɗo hono oɗo alhaali non ɗum paami ɗo sanne mabbo joni indi gueɗe tati ko watta fa jomum rimda iwde kaffara o iwa dande makko imma rimɗinde maccuɗo walla hodde ɓe jokkodirɗi walla ñamde miskina e capane jeego joni ɗo maccuɗo oɗo maccuɗo woni hande haala makko no heewi sanne won muuɗi a wiɗo maccuɗo ka wala katim feetu woɓɓe ɗum mbi indama e qur'ana min mbiyana aɗa woodi hoto woni yiyande maɗa an joni a yettama sanne mobbo hammadun hono so wiyama maccuɗo charɗiyeji goni hen kala ɗo sarɗiyeji ɗi kiɓɓi moɗi kiɓɓe muɗum ɗum nden no maccuɗo tawete ɗo ka hande e ley dente meɗen ɗe wala nokku amna famni ka wala feyi ɗum haala muɗum no mawnu ana wawi wiide neɗɗo ana wawi wiide guiddu andalam wala ka wala feyi ɗum ka min no paamirmi sabi mbiɗan no paammi ɗum neɗɗo wawa ɗum yeddude ana woodi hande ana tawe sabi aduna ana yaaji charɗiyeji biteɗi hen ɗi so ɗin kiɓɓi jomum kañum marma wala hono margal dun hono sabi ana dahaɓe ana hen so neɗɗo dahama sabi noon ɗum heɓirte ayyo sona ɗum so wiyama maccuɗo wala hono leñol woni maccugako ɗum ka ni aadaji mi enen mbirata noon jonno ɗo ana holla ko aadaji meɗen ɗo jaari ɗo kañum eɗo sariya yaari ɗo ɗum wala gooti ɗum wala gooti sona ɗum neɗɗo ana wawi wona dimo ɓihun nangue e maccugako wona maccuɗo walla ɓiɗɗo jaati wona dimo babbiraɗo nangue e maccugako wona maccuɗo nden wala hono sisi woni kañum wala no banggal sariya ana e toon ɗum hono yimɓe hono wikkisamɓe ɗum woni loonoɓe alsilamaku eɓe cikki alsilamaku waddi maccugako alsilamaku nde warta taw uɗum woodi uɗum nesuji yimɓe uɗum e aadaji yimɓe alsilamaku jaati woni diina fuu kakka ɓurka haɓade maccugako saabi ɗo jaati yoga e haɓade ndenno neɗɗo waɗi ko boni a murima tacci korka ndenno fa ndimɗa e ɗum so wala ndimɗina maccuga gonɗo e maccugako ɗum komo janggi tarihu alsilamako fof ana yiya ɗum ana jeeya ɓuure dun rimɗinde yimɓe wonɓe maccugako ana haali e hadisaji nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam nam nden noon ɗum ɗo woni toɓɓere e seeɗa ko landiɗa ɗo eɗen gara yettade e hadisa ana woodi banggal hono bonnul korka joni fati min warde on ɗo hadisa non nde toɓɓerde fa joni kasim banggal hono ñamminde capanɗe jeegom miskina o est ce que joni ɓuri fof mbiya ñamminde ɓe mujji nabi sallah alayhi w sallam non est ce que an dagoɓe ñammide ɓe dokke kalis en so kalisi matala hono foti non goto fof non e ko anduɓe kaali ɗon aɗa andi a wiɗo joni fiqhu nawasili nam zaman ana waylito ayyo wonɗon taweteɗa ayyo a tawan ittude coggu ñamdi ndi ɓurta newanadema ayyo diina ittude ñamdi ndi e hoore ñamde hoore mum ɗon misal muɗum ana wara fayi e zakatu fitre dokketeɗo aywa kasi ɓuri nafa dina ñamde non a noddi miskine a hokki ɗum caako gawri kanko neɗɗo woni ɗo gawri e dongal noon fay so o wala bawɗe
so sotti ɗum heɓata hen hunde so o mari ɗum ñamol muɗum yafanama sabi unuɗe ngala ley ngallu ko nande e muɗum saku wiye fay so omo gollande sala itta kaalisi kasi ɗum ka nawi hono dongal ni gaddanɗa nden sa ƴeewi qiima ko foti ñamde ko walla ko ɓe poti ñamde ko a hokkiɓe ne a qiimima ɗum e jawdi a hokkiɓe ɗum ɓurta nafa yoga e modibaɓe hewɓe jaari ɗon saabe waylitagol zamanu ka fa hande won heddiɓe mbi sola ñamde ndi ɓe mbi saabi ɗum ittiteno zaman nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam nam kay jii ɗum tiiɗallanen muɗum fay yettade zakatul fitre hande ana e leyɗe ɓe ngala hono ñamdi ndi moƴƴinte wala hono ñamdi mottete no adal ni wala a tawan ñamdi giddu ko kajaɗɗa ko a tawan hôtel ñamata walla commande gatta hono ɗum an ka marali ñamdi ɗum so an a wi ittira muddi maɗa walla hono itto ko maɗa gaɗira ɗum ñamdi hoore oɗum jogui tiiɗal nden no hewɓe e modibaɓe ka ana kolla hande hono ɗe kulle gaɗira ɗum qiima muɗum nafa muɗum ɓurta nafude jomum ɓurta yafande ittuɗo ɗum o dina wiide ana waɗa ɗum ñamdi min ɗum oɗon banggue ɓurmi yarude ka nam saabi hande woɓɓe leyɗe tubakuɓe walla leyɗe jaruɗe yeeso sanne saabi o ñammina miskine ñamdi ɗum wala hunde yafude wona hunde yafude nam ɗon jinnomi ɓeydude seeɗa e lamdul maɗa ngol so gartenne e hadisa banggal e ko bonnata korka on hadisa hadithu muttafaqun alayhi rawahu al-Bukhari wa Muslim Bukhari wa Muslim fu ana pilli hadisa o ayyo nden hadisa o hoɗum firti sallallahu alayhi wa sallam e konngol makko o wi man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu ɗum ka ana famni nula sallllahu alayhi wa sallam e konngol makko ɗo o wi mo yeggiti tawe yo kornoɗo korɗo yeggiti o yeggiti o ñaami o fayti o yari yo o hiɓɓin korka makko o wi sabi Allah ñamminamo Allah yarnimo Allahu akbar Allah ñamminimo Allah yarnimo so a faami hono hadisa o joni nden a korɗo a yeggiti a yari ndiyam walla a yeggiti wonko ñamɗa nden no hadisa o ko hollata so a miccitiki jokkitin korka maɗa sabi Allah ñamminma Allah yarnuma nden eɗen mbiya oɗo hadisa banggal mazhabul malikiya o gollirtake farilla saabe hoɗi hen ihtiyatan min saabe rentade fata ɗum wonoyde hono jokka mo kabar korka tedda e muɗum walla hono satu fo ñama wiya a mi yeggiti min kam mi jokki tan korka saabe saddan li zaria faddade ko boni ayyo faddade ko boni walla yimɓe ɓe teddinali hono ɗeɗo korka walla dewe Allah fata gaɗoyde ɗum fijirde nden no banggal mazhabu malikiya oɗo hadisa ɓe golliralimo ley farilla korka ka ley naafila korka toon o gollira ɗuni aɗa juula ono aɗa hoora naafilaji maɗa korka barajiji maɗa ono altinaire walla alkamisare walla takke korata e ley korka maɗa ka ɗum wona korka wajibi ɗum wona farilla ka e nder ɗum a yeggiti a ñaami a yeggiti a yari so a miccitiki a jokki tan korka maɗa ka a yoɓata ka ɗum korka naafila ɗum korka naafila ka wona korka farilla to banggal mazhabul malikiya gollirta oɗo hadisa machallah nam nden no ɗeɗo woni toɓɓe seeɗa ɗe ndentinno ɗenne e ley ndeɗo windande so tawama wonɗo joguiɗa lamdi e ley mayre inchallah ustad boli min paami ɗo sanne e ley windande mande min keeɓi hen faydaji du fa heewi min paami e ley haala maɗa ka du hadisa o a haalimo joni a haaldimo needi kono hadisa biɗo on jeguitin so ñaami walla so yari Allah ñamminimo Allah yarnimo sahih hadisa wona seeɗa jaati
joni anton ɓe kaldata hadis o needi fe seeɗa. Allahu akbar, Allahu akbar. ɓe mbiyan Allah maliki anda hadis o Subhanallah. o yi alimo noon wona hunde fof o yi aya wona hunde fof yettimo bon yaaraji womaɗa haalde yeeso mum fof duko heewa sabi jomum famata no haalama joni paami maliki yi hadis o andimo sikke wala hen o gollirimo to naafila to ni woodi ayyo kaga farillaga o golliremo ɗum du o golliri qaida do andal sahih saddu zaria mala waɗi fof andi saddu zaria sikke wala ko woni noon ko andal e sharia min paami ɗum e nder haalaji maɗa min paami kadi duuɗe lamdogal ngal kabaru hono maccuɗo o so sarɗi yiɗi so ɗi kiɓɓi tan fey janngo no waawi tawde maccuɗe no woodi sikke wala hen sabi feedeji men ndi réseau meɗen goto anaga kabaru maccuɗa ko haala mum na heewi toon sanne yimɓe ɗum fof mati raison arandejo leydi ɗo ka atte toon haala maccuɗa ko heewi sanne fa kana koɓe naati hen modi baɓe cuuri yimɓe fof cuuri saɓe ciinu kinaɓe donna honno maccuɗa ko wordi jadi jadi haɓɓa fiya o ha ɗum saabi haala majjum heewi aɗa jeeya gaddu réseau meɗen jettoɓo won goto laatanaken toon fa laati ministre Allahu akbar ɗum waɗi so itta fe jogi fof itta sabi ɓe jotti fof jottini kanake laaɓe ñande mbiye ñande fuu o yetti gendi maɓɓe ni so yaɓɓini o maccuɗo Allahu akbar bam ko ɗo ko gonga ministre o dimo ka so ni o yeehi guino ministre mo jippo toon avion o huttano hirsa Allahu akbar sabi holli wiide ko mbiɗa ko gonga no mi anday walla goɗɗi no woodi ka won jogiiɓe aada ka sikke wala hen joni noon en jii joga majum hiyande ɗum wala e sharia wala sabi ta maccuɓe ɓe jaɓata marede ɓe gaji ɗum tan jokka hono meccal so courtuguji waɗi lamruji waɗi ɓe jaa ɓe ndefa ɓe kirsa ɓe kutta min je dande min je nguru min je tew rattala alɗam mi ñamina goram mi ñamina sukaɓe am ana selli ni foti ko watti ɓen maccuga ko hande keɓal noon nam maccuga ko hande oka nam oka keɓɗo fo natane makko ɗum ka sabi keɓal woni hen ɗum kay aadaji meɗen tan mi maccuɗo moɗon mi wara mi huttano mi ɓama ko jimmi mo wari e moɗon hokkan kam ono holtina korejam faabo kam somi wala mi wara mi ñaago on ɗum ka ɗum aada tan noon ɗum ka wala hono maccuga ko ayyo ɗon maccuga ko oto ono biyaɗo haqqi tan no maccuno biyaɗo on tiiɗi hannde sanne ana tiiɗi sabi a tawan jaati a tawan won mbiyata maccuɗo maga bamma ko te jomum ministre no jomum commerçant mawɗo jomum jawdi mawɗo an gara mbiya maccuɗo hoya wiya maccuɗo am no te gara gona nokku makko lebbi nayyi hitande ñama ñiiri makko jaa ñagere makko yettiniɓe accake ñande jaata o ɗote fa garasi waccade katte makko wewiti makko woppe garasi hokke wona deɓe jokka an woni maccuɗo wona ayyo jokka an woni maccuɗo ayyo so maccuɗo noon ka fo wonta ko jogui ana selli jaati wonta fof jaada hen aɗa woni maccuɗo inchallah donc toɓɓere maccuɗe nde du min paami hen ɗum ɗon du ko heewi ana selli warde toɓɓere ittude e hono zakatal fiɗiri o walla ñammide miskina en ɓe o e kaalis sabi ɗum wakkati fuu yimɓe ɓe mbasata lamdade ɗum yimɓe almameɓe weeɗen seeɗa kam womo nata e modibaɓe o wi hono qima majjum ka ɗo men ɗo hannde temen ɗiɗi neɗɗo goto fuu temen ɗiɗi sabi de guure ƴeewete hirande bottari pummari ɗi ƴeewete ɗi tati ƴiweten guure ley ɗum joni so o waɗa bonnowo temen ɗiɗi no wuuramo masalan ñalawma keɓ bisimilla masalan weeti joni o yeehi o soodo wi mboyri buddeɓe tan o yaran fo o hara o mboyri buddeɓe watten fulfur noɓe ona ɓi malle hemre o yaran hakkude nagge o yeehi soodo ñiiri buɗɗi malle hemre o ñaama wona temedere e nogay jammori o soodo ñiiri oro buɗɗi malle hemre ono ñaama buɗi sappo nogay keji ɗe sooda jisma yara ñiw ñamdu miskina o wuuri ka sa wi an neno talka o jette al ibratu yani tu'khazu min al faqir walaysa anil ghani ana selli wana hono sa yi joni dem hôtel gadde cofe gadde friti gadde loko gadde boisson ɓe ga defi ɓe dokke ɓe mbiya 10 000 de 40 000 ɗum ga immata nawan sanne ana selli neno talka jette ɗon ɗo ɓe mbi miskina fuu temeɗiɗi ɗum ɗon so hakkille miskina an nafa
sikke wala annafa ɗum ayyo min paami joni ɗon eɗe bangal hono bindande e maɗa ɗe ala kulli haalin so wonko ɓe joguiɗa ɗon ko ɓeyda e dow hono bindande aɗa wawi ɓeydude noon woori sabi bindande ɗe natodiri hukumuji ɗi windande jokkande nde ɗo nde e ceernajo meɗen goto waran yewtana en nde inchallah hono kabar gonɗo e dawol walla ñawɗo en walla hono ɗum ko nandi e muɗum ɗum wonta windande jokkande ɗeɗo bindaɗe ɗe inchallah hande windande nde ɗo e darnan ɗo so Allah jaaɓi inchallah sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV on fuu on jowtama on beltanama jeemuji mon landama fa joni eɗen e yewtere meɗen nde mbiyaten nam wurtinde jammaji lewru korka yo yewtere hertinde ñande fuu watte jamma waɗana kille jamma fuu 21 heures so Allah jaaɓi nde korka caggal en juuli nafilaji e garti cuuɗi nanguen nam Pinal TV kettinoɗen namude aɓe garan ɓe ganduɗa en darsuji inchallah hande en ɗiɗi korka woni ko gonɗen mobbo garɗo en darsu hande o yo Modibo imam Modibo Hammadi Ali Boli Kalabankoro nen noon o jowtama sanne o weltanama darsu o Allah waɗɗum e misanu makko Allah hokki en huɓɓuɗal korka leytul qadri aɗa watti arjugu meɗen koko warten ko yo Allah jaɓan en lammirɗo e makko o sakki mon talib mon e Ahmadou Oumar Sall haya on fou on jowtama guila e directeur meɗen général waɗa directeur programme waɗa technicien meɗen yaari fari ko montage o yaade foof kala golle o sutteli o guila e directeur fa gardien moni fo jowtama sanne salminama jammol landam Allah holni en yontere warore بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين